Ala qad dursi kafan gul Muhammad mulara Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Wahab musalli ko ardi fo salmini musibe fo yettore wodani Allah kala to julbe ene denda kala ko rendini be kala ko mbaawi rendude do mun e kala ko be mbaawi rendude e do mun ene moddi tan kala ko ene rendina julbe kala ko ene rendina julbe ha wayru no be yindirde fof jitondira dum ene moddi tan dum wayi wadi no dum wayi wadi fof hay so ko janayse atan rendina yimbe baade tan ene rendina yimbe dum ene moddi ala ko hali non ko heddi ala ko hali non ko heddi nyaago to Allah enen fof mo eden nyaago to Allah enen fof edemgal serifabe be edemgal moddube tawabe be eden nyaago to Allah yo Allah wat en e welede mun yo Allah wat en e welede mun yo Allah wat en e welede mun yo Allah wat en e den kamun yo Allah sur en sutura mu hunjota ko aduna e lakhara yo Allah yettin pandale men fof andiyaji men wi yo Allah timmin andiyaji men enduimo do hikka yo Allah tawnu en ni mo wuri bijahi rasulullah andallah Abu Barke Sheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu yo Allah wat en Tijani yankobe yo Allah wat en Tijani yankobe yo Allah wat en Tijani yankobe ngam barke nulare Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wi eden nyaago to Allah tan enen fof de Allah wadata en e weliyo mun e yaafuyo mun danda en kat e musibbaaji wattande zaman gila zamanu nelaado Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam hoore makko umudu ruhu Allah dandu mo musibbaaji wattande zaman kanko e hoore makko umudu wotno yo Allah dandu mo e fitnaaji e wattande zaman kanko non wudi mo dum o nyaaji mo dum ko haa mo ganden enen ne sen gari on dewe kanko non o duwi mo dum o haa o andini en enen ne to sen gari to dewaten dima yide kadi ko molatono Allah ko en puddi ma yide kadi ko molatono Allah ko e ko wiyete wattande zaman ko wannam dinodo nelado Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam honde darnge daroto ha woni labi tati nelado Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam jabahi mo tata bongolo wimo an hol ko jogani dadum an de hol ko jogani dadum en gote o wi hen gotel yinma bodo yinma bodo yidi sahabaabe ma fof o wi an de ara jogi garanti ndeke wana mere nam durida o fawi hen hadisa makko o wi man habba qauman husila ma'ahum kala yido dirbe sabu Allah be cetata sona al jannatul firdaus dum ko hen tobbere o andade de darnge darato halane malimu kono non ma o halane malimun sonjidum gande darnge ari o wimo halande nanda jamde batti halde kalanya de nanda jamde batti halde andu male darnge andu male darnge de ari
adan jiida ko wuduno fo badondiri kala ko jiida ko wuduno fo badondiri maale darnge yettima maale darnge yettima e meden jiyani dum o wi belede en jiyani dum batten hakillaaji men e diine men o wi batten hakillaaji men e diine men batten hakillaaji men e diine men batten hakillaaji men e diine men batten hakillaaji men e tijani yemen nelaado Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam in habri watande zaman nabiyullah isa ko karto so ari nangal ko bonno e dine dendangal ko bonno e dine he imamul mahdi kanko imamul mahdi kala ko bonno e dine kala ko bonno e dine he pepe utina dum ha fewa chagal dum non yo Allah dannu kala ko haletino e ko hulbini nde fuddo arde hoyi dum so wadi tan yo imbe de ngandu darnge darima almuwe shekh nama tijani meedi wulle dare be namdi shekh nama tijani hol bete muhammad imam mahdi yo hol bete imam mahdi yo kanko kam holno way e holko addata e holno ardata shekh tijani sharif radiyallahu ta'ala anhu wibe ardi fof ko ardi fof mo jaggala wulti jani yataw maw jaggala wulti jani yataw haa gasna haa gayna wana almud shekh tijani wana almud shekh tijani ndew fuddo gollude ko kollanno kala dewete do nyamaade sharia kala dewete do nyamaade sharia yobat yobat so wujuno jungongo tajate so zinno o warete kala ko wawno wadde e gede sharia o tuubaane ruti ha imam mahdi teemo hen rewnat hen sharia ha gasa ko heddi ko yo Allah faabo yo Allah waden tijani yankobe woni wande tijani yanke ene wiibi webani sabu tijani yanke ko wande juuldo laaddo labbindo e dendangal hakkunde maa e Allah hakkunde maa e tagore Allah laaba labbina hakkunde maa e Allah ari ko haa walla l'islam tijaniya ari ko haa walla l'islam hatta qur'ana jangite ko haa walla l'islam hatta alqur'anul karim jangite ko haa walla l'islam ngandi o wi dum non deke en gandi islam na tiidi wonde juudo na tiidi wonde juudo ina tiidi nyaagoto Allah tan eden nyaagoto Allah yo Allah waden juulbe yo Allah waden juulbe labbe labbimbe sabu barke alquranil azim bi jahi rasulullah andallahi cerno yo don jello don jafo mira do kadi eden yetta Allah de yetta dum o wi kadi o mo yetta minira do woni cerno adam sal al hajji adam sal walla mbiya mo minister no yidi wiere fof ko non biidem mo alhamdulillahi rabbil alamin kala nyande jiida neddo ina nodda julbe yongar walla ina itta jawdi mun ina totta julbe yonda wonko wadiri dum wana merede eden nyaagoto Allah non ya taw ko Allah ya taw ko Allah ono diri ya taw kadi ko Allah noti en
ya taw eden jafa eden jafa denda gal bakotuji men ay goro men himodo hay goto e men woto himodo sona en jafa ma bakotuji men sona en jafa ma bakotuji men andiman non bakkar en sewi de wonno bakkar en sewi bakkar en hanma danje kala ko jinnoda bakkar en hanma danje kala ko jinnoda dum wadi baawr fof yo teddin istighfar sallallahu alaihi wasallam wi nelaade allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wi kala teddin istighfar kala de teddin da istighfar lazam bali man taaba kala keewdo wi de mi tuubi mi tuubi kala keewdo wi de mi tuubi mi tuubi allah de ne hiwi afaade dum non nimnen kongude men e wede astaghfirullah e julde nelado allah sallallahu taala alaihi wasallam allahumma salli ala sayidina muhammad ibn fatih salatul fatih sarifi wi sarifa bimbi kenan be pop yembat fatih salatul fatih de allah wadata en e welede mun e den to mun wada en ti jani yankobe bismillah Thank you.